wondo nder o region administratif labe prefecture Koubia no ngakiri fota cuudi laamu burdi edin cuudi laamu lanni yirbude goddi di wurin woni ko yani tawata alaka hutorede no tawa edin suudu nyaabitirdum palais de justice Koubia no tawano e cuudi laamu ko jama on hawrno e mum fendo de satende hewtino lagine dum ko janvier février 2007 gila ontuma ndu suudu nyaabitirdu Koubia wattaka ha hande ko dum wadi nyaawa e beben no mari satende fota en jentoto do goddo e ben madame jeynam diallo nam secrétaire on ga justice Koubia ko honno on don gollude arno do e say tay on hebal nokkureji ka gollo arno do e say tay mi hebal nokkureji ka men golla ka be wonno dum don no faadi modi goddo wata gollude dum goddo wata gollude dum no faadi ko no nakisi no nakisi ko barke Allah e monsieur le maire lui men ga meriga be lui men do deux salles kamen golla halfina be fi nyaawore den ka prefecture Koubia be luboto ni ciudi ma nokkureji ka be golla o sonnaajo do o sifanto en yoni ka woni do men gala nokkure bayay do kadi ko hewore karam men hebidi meden tori non kadi ballal gaso be wallude ben meden tori be ballal be moddintinam men palais de justice dun don no bonno bori an 2007 evenement 2007 dun don ha ka woni do me yari ka koy biro e faadu koy da me woni don duubi men immi don kadi men baybe do ari be koccho kaccani ga ha barki Allah meero lubbe do deux salles de biro deux salles tipude dun o sonnaajo do no tori ballal laamu ngun e kala gasay do wawdo wallitaade men tori non kadi ballal wobe be yo wallu men bay do kadi no faadi ha biro dum ma ko gasta wonde biroji din ko fo atipaaki leega waaw ta hebi de leega do hay stay men hebi do joni kiliyam ko karam fayda alaka jode on jaram